duniya ande bo mawɓe jawniya min ka jelesi bertoa albarka restaurant VIP albarka Istanbul bertoa nde ɓe jawni ndami notiya nde mi noti mon wala salare bertoa nageresiya en ho awamre desa en la restaurant VIP restaurant Istanbul ha manjo sama alaji cukur ande bo ma bici restaurant ha manjo jamaje bertuwa woye woye wali lala ande bo ndami hiroyan halesi bertuwa tukuron taski yoniyam papa mi lelete alla mi matamada alaji cukur nyamu duniya Allah hokima a wasti gondi bertuwa baba mi shetika ama biti restaurant Istanbul bertuwa nder manjunga maunugo maga betikinga tukuru senkande sare shisha bertuwa ande bo uma biti Istanbul je bertuwa dum restaurant marnga barka je jama jefu daga bertuwa be manjunda be hirata jama'a je setima jama'a je setinga kaya dum mari kuje dudde hami yechamun be dum mari nyamdu fere family be dum mari pomplantin dado hepiton be dum mari shawarma habe pizza be dum mari hamburger habe girtogal be dum mari salad tomana be avokana be dum mari marara habe sairena hattoy buyan yottinda bo mi nyama desa be dum mari konandiji afama terdam be dum mari pom be dum mari malta be dum mari coca be dum mari tino be dum mari fanta jama'a je bertuwa kuje do dudde mi fotai mi limtita useni ware lare mi fotai mi limtita useni ware